Endam andu bande jokka endam, so gurdam juuti keƴaya majjam. Daña hen yiɗɓe ɓeyde cehilagal, ar andu bande ngam geno addi ballal. Majjodirnoɓe jiitodiri e ngal dental, so bande noddi hoto hettu hen caggal. Tinno ar cemmina moye gollal, ar andu bande yo jarane wadde ɗangal. Ar taccumaji hayso lana ala awƴal, janga askoma ha mbayano gawlo kalasal. Takko mawɓe ma eɓe mofti gandal, namdoɗaɓe bande en jokka endam. Ɓornimi paɗe am mboɗo jokka endam, kala mawɗo mo garmi yo wano dendam. Beele haalanami ko jiidumi e bandam, mi waɗa feere kala beele ma andam. Kala neɗɗo nangu kono hoto ɓurane bande, kala neɗɗo nangu kono hoto ɓurane endam. Ngam endam way kono ilam amo belɗam, so maayo heewi saroya pooɗam, layeteri bewa dabbay gawdule am. Ko noon endam belɗam waye rendo am. Bandam ar andu bande jokka endam, ɗo galle weli ha wayno limbam, ɓe sukaɓe mawɓe dari ndindi gollal. Asko ciftitindi daari no galle mama wano hanke wuro am, danki yontaɓe de koɗo bismete yarne keddam. Bandiraɓe cato ngam jokkude endam, kolli belɗi jaadude yontam, jewte belɗe ɗe ngala luural. Kala kettiɗo faama daña en gandal, on mo yiɗi bandum ha jokki endam, yo geno jokku balɗe mum wonda e cellal. Nde yimri teddinirama kala jiɗɗo bandum jokki endam, lamtoro sale sawtowol basili mum.